Yande nasande capantati duujal hitande ujunnaje 2024 aggal jibinede annabi Isa mo jam e kise ngoni e mum o ina hawre alkamisa 21 saftorandu hitande ujunere e temedde nayi capannayi e joyi fergo nasande malande emen kettoden lawguure fulfulde TV yurmene kam fulbe mbi debbo jom nayiji nayi gorko malaado yo taaru dum on kam ko holi on malaado jallo on debbo woni debbo jaado ha hebi duubi 4 debbo ceeraado ceerle 4 debbo jom bibbe 4 debbo mayraado worbe 4 debbo jom duubi 4 so besmu jiilotoda weebaani debbo ceeraado ceerle 4 hayso ala ella o ellini debbo jom bibbe 4 on teddi natti webde jogaade debbo mayraado worbe 4 hayso wiitaaka fulmeni kiitorom koye sawtuwol yurmene kam mo rikseybo gorgol e malaado jallo LWGUURE bodeeji LWGUURE FULFULDE TV wi'en neɗɗo wota haala kalko andi kon yo andu kalko haalata yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala